بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن قطب الأقطاب وشيخ الأشياخ وممد الأولياء أحمد بن محمد السالم التجاني. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. Assalamu aleykum, banndiraaɓe juulɓe. Assalamu aleykum, banndiraaɓe islamiyankooɓe. En ceeraano yettude Allah, en njetti Allah. En ceeraano juulde Nelaaɗo Muhammad ibni Abdillah. En njuula Nelaaɗo Allah Muhammad ibni Abdillah. Eɗen ñaago Allah denndaangal moƴƴereeji makko ɗi ngannduɗen e ko en nganndaa, ko hollu en heen e ko suwaa hollu en, ko addi heen e aduna e ko suwaa addu, eɗen ñaagoo mo Allah nden ɗon moƴƴere. Eɗen ñaagoo Allah e denndaangal moƴƴereeji makko, eɗen ñaagoo mo heen nde o feccata en heen. Eɗen mooloo Allah e denndaangal woroddeeji e denndaangal musibbaaji. Eɗen ñaagoo Allah nde Allah yaafotoo en, o yaafoo jinnaaɓe men wuurɓe e maayɓe. O yaafoo en, o yaafoo seere men wuurɓe e maayɓe. O yaafoo kala mo en wiya la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Eɗen ñaagoo Allah moƴƴereeji mum. Allah seeraani en woni kaalɗo, o wiya, "Ya ayyuha alladina amanu, aminu." Kanko Allahu tabaraka wa taala wonɗo o wiya, "Ya ayyuha alladina amanu, e mon gooŋɗinɓe Allah e Nelaaɗo, aminu, gooŋɗine." Jogiiɓe iimaan haa gasi, Allah ene wiyi ɓe yo ɓe gooŋɗin, yo ɓe tabit e gooŋɗinde wonde Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Yo ɓe tabit, yo ɓe keddo e gooŋɗinde wonde Allah kam daayiman ko gooto. Mo ngootaagu mum alaa ɗo fuɗɗi saka ngootaagu mum jogoo ɗo haaɗi. Kanko woni mo ngannduɗaa paanditteeɗo e mum denndaangal haajuuji. Denndaangal haajuuji kumtiiɗi e aduna, kanko humti. So haaji, so tawii a hollii mo, o humtan ma. So haaji kadi, so tawii a hollaani mo, o humtan ma. Kono hay haaju gooto kam humtaaki so wonaa mo Allah humi. So wonaa mo Allah humti, hay haaju gooto humaaki so wonaa mo Allah humi. Denndaangal juulɓe Allah ene eewnoo ɓe yo ɓe tabite gooŋɗinde wonde ko noon Allah wayi. E kadi ɓe gooŋɗinana Allah maleykaaji, wonde ko tagooje Allah goɗɗe. Ɓe gooŋɗinana Allah sariya mum, defte Allah ɗe jippinnoo immaade e mum faade e tagoori mum. Ɓe gooŋɗinana Allah nelaaɓe, ɓe ngannduɗaa warɓe ɓe o lawi, o waɗi nelaaɓe immaade e makko faade e tagoore makko. Ɓe gooŋɗinana Allah ñalawma ummital, wonde so ɓooyii ma maayde gas, maayde gasat tan, ma ar sahaa maayde gasa. Maayde gasirta ko wondi nii ko alaa ko wuuri saka maaya. Alaa nii ko wuuri saka maaya. Maayde gasa. Mo ngannduɗaa kanko maleyka keennooɗo e warde o, o maaya. So tawii o maayi on sahaa maayde gasa. Caggal ɗuum, Allah lelna tagoore nde ko haaji, caggal ɗuum nde ummoo e ñaawoore Allah. So nde ummiima on sahaa, nde nootoyoo mo toon to sohinoteede alqiyaama janngo. Neɗɗo gooŋɗina kadi hoddiro Allah, wonde kala ko waawi kewde ko Allah hoddiri. Kala kam ko waawi kewde ko ko Allah hoddirnoo. Ko Allah hoddiraani waawaa kewde. Ko Allah hoddiraani, ɗum waawaa kewde. Wadde kala ko kewi ko Allah hoddiri, khayrihi no wa sharrihi. Foti ko kewi ko ene welma, ngati ene moƴƴi, a yiɗi ɗum, ko Allah hoddiri. Foti ko kewi ko welaani ma, ngati moƴƴaani, ko worodde, ko musibbaaji, ko caɗeele, foti ko Allah hoddiri. Hay huunde waawaa kewde so wonaa ko Allah hoddiri, gooŋɗinaa ɗum. Kala ko ari, ko Allah addi, kala ko araani, ko Allah woni mo addaani. Ko ari ko, so tawii ene welma, noon Allah addiri. So tawii ko ari ko ene mettuma, noon Allah addiri, gooŋɗinaa ɗum. Hay gooto waawaa jogaade iimaan so wonaa o anndiranii Allah, o anndiranii maleykaaji, o anndiranii defte, o anndiranii nelaaɓe, o anndiranii ñalawma ummital, o anndiranii hoddiro Allah, wonde kala ko kewi ko Allah hoddiri. Wadde alaa ko waɗɗii juulɗo so wonaa ñaagaade Allah, yo Allah hoddiran mo moƴƴere aduna e laakara. Waɗɗi juulɗo ko ñaagaade Allah, yo Allah feccan mo moƴƴere aduna e laakara. Moƴƴere arat, ngari ko Allah hoddiri, alaa kaɗoowo. Ko noon ne kadi musibbaaji ngarat, ngari ko Allah hoddiri, alaa kaɗoowo. Aan juulɗo noon, Allah hokkiima laawol. Laawol ngol ko huccidde e Allah. Alaa ko waawi haɗde hoddiro Allah jippaade, so wonaa Allah ñaagteede, ko Allah hoddirnoo ɗum. Neɗɗo alaa e ganndal. Neɗɗo alaa ganndal, maleyka alaa ganndal, jinne alaa ganndal. So ɓe ndenndii, ɓe mbaawaa dañde ganndal, ɓe mbaawaa dañde doole waawde haɗde hoddiro Allah arde. Kono so ɓe ndenndii kam, ɓe ñaagiima Allah, Allah ne waawi jaɓde, Allah waasa jippinde hoddiro bonngo. Walla so o jippinii, o gaynii, kanko Allah o yaɓɓa ɗum, waasa tollude, o waasa jippinde, walla alaa jippo haa gasa, kono jippiima haa gasi, ayi, kanko Allah o rufa heen ndiyam sallig no mbiyeten ni. Musiino de, kono Allah rufi heen sallig, ayi, Allah waɗa noon. Kanko Allah o wi yo moni kala gooŋɗin ɗum. Caggal nde o wi juulɓe yo gooŋɗin ɗum ɗo, o wi ɓe noon, "Ya ayyuha alladina amanu," e mon gooŋɗinɓe ko wiya ko yo gooŋɗin. Gooŋɗinɓe Allah, e nelaaɓe, e maleykaaji, e defte, e ummital, e hoddiro Allah. Allah wi gooŋɗinɓe ɗum ɓe, "Ittaqullaha," kule Allah noon. Allah wi ko yo hule. Sa namndama hoko Allah wi yo yimɓe mbaɗ e mum, hoko Allah adi wiide yo yimɓe mbaɗ e mum, taade yimɓe ko juulɓe. Sa namndama hoko Allah adi wiide yo juulɓe tottu ɗum. Sa namndama hoko Allah adi wiide juulɓe yo paye mum, ko hulde ɗum. Hade Allah wiide yo juule, hade Allah wiide koorka, hade Allah wiide asakal, hade Allah wiide hajju, Allah adi wiide ko ya ayyuha alladina amanu, e he mon gooŋɗinɓe Allah e nelaaɗo e ko haala ko, "Ittaqullaha," kule Allah. Allah wi ndaani Qur'aana laabi jeeɗiɗi. Laabi jeeɗiɗi aɗa haalda aan juulɗo, aan tan haalda. Keefeero haaldaaka ɗo, naafiga haaldaaka ɗo. Haalda ko kala mo ngannduɗaa ko juulɗo. Kanko Allah wi yo hul Allah, hul Allah, hul Allah, hul Allah, soja laabi jeeɗiɗi. Njogiɗaa ko ñalawma e jeeɗiɗi. Elle kala ñalawma ka poɗɗo paamde, ka biyaaɗo, hul Allah de. Weeti kadi, hul Allah de. Njogiɗaa ko jammaaji jeeɗiɗi, kala jamma elle ka biyaaɗo, jammini de, hul Allah kadi. Njogiɗaa ko terɗe jeeɗiɗi. Njogiɗaa ko juuɗe, njogiɗaa ko koyɗe, njogiɗaa ko hunuko, njogiɗaa ko noppi, njogiɗaa ko kine, njogiɗaa ko gite, njogiɗaa ko ngoraagu ma sa gorko, njogiɗaa ko ndewaagu ma sa debbo. Ɗee ɗoo terɗe fof de, kala tergal ka biyaaɗo sa ndaari ngal, ya hul Allah. Hul Allah e ko memata ko, hul Allah e ko kaalta, hul Allah e ko njahata, hul Allah e ko nanta, hul Allah e ko poofata, hul Allah e ko keɗoɗa. Ka biyaaɗo ya hul Allah. Allah haalni en kadi fayida gonɗo e hulde Allah o. Allah wi, "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib." O wi kala jaɓɗo hulde Allah, caggal nde o ewni wonde en kul Allah, o wi kala jaɓɗo hulde Allah, sa huli Allah, o wi ma o waɗane jaltirgal ummaade e kala musiba garɗo. An kala musiba baawɗo arde, ko gaddo musibaaji, ko gaddo musibaaji, ngati koye aduna, ɗum koye aduna jeya. Ko gaddo musibaaji. Jooni noon taadi ko gaddo musibaaji te ngonɗaa koye aduna. Njiɗɗaa ko aan so tawi o addi musibaaji waasa ƴaŋde ma. O wi ko Allah kulta. Hul Allah. A alaa sécurité baawɗo dandude ma e musiba haa foti hulde Allah. O wi kala kulɗo Allah, o waɗana on jaltirgal so tawi musibaaji ngari. O wi wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. O wi kala kulɗo Allah, o arzigin ma moƴƴere ɗa sikkaano ni. Ɗa sikkaano aan ko ɗo keɓata jam, ɗo keɓata moƴƴere, ɗo keɓata teddugal, ɗo keɓata njurum, ɗo keɓata fayida, ɗo keɓata kisal, ɗo woji ɗo, ɗo mortoma. Ɗa sikkaano waɗa aɗa jam, ɗon jam to amma. Ayo haalni en kanko Allah, hoko woni hulde Allah. O wi kala kulɗo Allah, o waɗan ma jaltirgal e so addi musibaaji. O arzigin ma moƴƴere ɗa miijanooki ene ummoro ma. O wi kadi, "Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu." O wi kadi kala jaɓɗo hulde mo wakkili e makko, kala jaɓɗo wakkilaade e makko, o waɗan ma sécurité. Tawi koye Allah mbakkilɗa, Allah wi on sa kanko wonata sécurité ma. Mbela neɗɗo ne waawi jogaade sécurité haa foti e Allah? Waasde hokkude junngo. Mbela ɗum ɗo woni sécurité? Soodoraade saabunde, soodoraade omo. Mbela ɗum ɗo woni sécurité? Waasde yahde e laabi, waasde yahde e dow daabaaji. Mbela ɗum ɗo ne waawi wonde sécurité? Ñaawoore Allah nde Allah ñaawi immaade mum faade e ma. Alaa ko waawi wonde sécurité ñaawoore Allah nde Allah ñaawi yo faa e ma, so wonaa jaɓnoode hulde Allah e wakkilaade Allah. Yen nganndu en ngalaa sécurité haa foti e hulde Allah. Yo en nganndu en ngalaa sécurité haa foti e wakkilaade e Allah. Nelaaɗo Allah wi, taade ko ni Allah wi, wakkilaade e laamu siiraani, wakkilaade e ngalu siiraani, wakkilaade e ganndal siiraani, wakkilaade e cellal mum siiraani, wakkilaade e dental siiraani, alaa nde ko siiri wakkilaade so wonaa e Allah. Yo moni kala wakkilo e Allah, so a wakkiliima e Allah, on sahaa ko Allah e zaafi wonanta ma sécurité. Ngannda inna Allaha baalighun amrahu. Ngannda ko Allah wi ko baɗoowo ko, ko baɗoowo. Nde ko jippinoowo heen sahaaji musibbaaji, heen sahaa o jippina jam. Jooni noon tawi njiɗɗa ko tawi musibbaaji ɗi njippiima, waasa heɓde ma, o wi ya hul Allah. Tawi njiɗɗa tawi jam jippiima hemma, ya hul Allah. Ngannda qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadran. Alaa heen ko tabitta. Bone tan tabitta, Allah wayaani noon. Jam tan tabitta. Heen sahaa o addan jam. Omo ƴeewa rokkaaɓe jam ɓe, hono mbaɗata e makko. Heen sahaa o adda musibbaaji, o adda caɗeele e kulhuli. Omo ƴeewa rokkaaɓe ɗum ɓe, hono mbaɗata e makko. O wi, "Wa man yattaqillaha", kala kulɗo Allah, "yaj'al lahu min amrihi yusra." O wi, kala mo ngannduɗaa jaɓi hulde Allah, kanko Allah, o waɗan ma jam. Aan, so tawii ko boni ko ari, aan ɗo ma ko jam. Alaa ko haali, so tawii jam o ari, aan ɗo ma ɗo ko jam. Hulde Allah noon ko jaɓde heddaade e Allah, jaɓde wakkilaade e Allah, jaɓde yahde ko Allah wi yo yah. Kala ko Allah wi ya yah, njaha heen ko mbaawɗaa. Kala ko Allah haɗi, ɗacca. Kadi hulde Allah nde o wi, "Wa man yattaqillaha", kala kulɗo Allah, "yukaffir anhu sayyi'atihi", o yaafo ɗum bakaruuji mum. O yaafo ma bakaruuji ma, "wa yuzim lahu ajran", o mawninan ma njoɓdi ma. Te bakkaar ne jeyaa e huunde addoore musibbaaji, bakkaar ne jeyaa e geɗe gaddooje musibbaaji. Kala ko wiyetee bakkaat, kala ko wiyetee bakkaat, wonde ɗum e neɗɗo o, ne wona sabaabu haa keɓa musibbaaji. Ngati Allah wi, ene haɗ ma jam, ne haɗ ma cellal, ne haɗ ma dañal, ne haɗ ma ngalu, aan jiɗɗo ngalu o, ne haɗ ma laamu, aan jiɗɗo laamu o, ne haɗ ma ganndal, aan jiɗɗo ganndal o, ne haɗ ma ardaade, aan jiɗɗo ardaade o, ne haɗ ma dañde jam, aan jiɗɗo dañde jam o, bakkaat ne haɗa ɗum. Bakkaat ne haɗ ma dañde jam. Bakkaat ne wona sabaabu haa keɓa caɗeele. Bakkaat wonira sabaabu haa keɓa caɗeele ko mbela tuubana Allah. Jooni noon aan rentaade ma bakkaat ne wona sabaabu haa keɓa jam. O wi, "Innal abda", e jiyaaɗo Allah ene haɗe jam so e bakkaat. Ka poɗɗo rentaade bakkaat. Jooni noon ko hulde Allah addanta ma waawde rentaade bakkaat. Ko hulde Allah addanta Allah kala ko kewi aan wonan ma jam. Ko hulde Allah addantu ma dañde Allah wona sécurité ma ɗo ngonɗa fof. Ko hulde Allah addantu ma so tawi musibbaaji ngari, aan Allah waɗan ma laawol njalta heen. Ko hulde Allah addantu ma aan so tawi Allah tellini jam, keɓa heen part ma. Aan juulɗo, kala ko Allah waawi addude, ɗo ma ko jam. So tawi woni juulɗo a gayni, a jaɓi hulde Allah, kala ko Allah waawi addude, aan ɗo ma ko jam. Allah wi sabi wonde en ngoni juulɓe tan, so tawi wonda woni juulɗo, wata heɓ caɗeele, wona noon. O wi kanko Allah, "Wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khayran li anfusihim, innama numli lahum liyazdadu isma." Ay aan juulɗo, ya anndu, heefereeɓe ko dokketee ngalu ko, ko dokketee ko ganndal, ko dokketee ko laamu, ko dokketee ko pinal, ko dokketee ko moƴƴereeji Allah. Allah wi ɗum ɗoon, wota sikku ko moƴƴere wonande ɓe, alaa, ɗum ko bonande wonande ɓe. Keefeero ɓeydirto bonande ko so heɓi ngalu, o ɓeydirto bonde ko so heɓi ganndal, o ɓeydirto bonde ko so heɓi laamu, o ɓeydirto bonde ko so heɓi pinal, o heɓi cellal. Ay kanko so woni, so dañi, ɗum o ɓeydirto bonde. Nde wonno so dañi, ɓeydata ko, o ɓeydata ko bewde, o ɓeydata ko fawde e Allah ko alaa e Allah. Woto ngalu keefeero woto yooɗe, ganndal makko woto yooɗe, laamu makko woto yooɗe, pinal makko woto yooɗe. Anne aan juulɗo o kadi, ma kana Allahu liyazara al muminina ala ma antum alayhi. Anne aan juulɗo, sabi wonde a wi la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah, sabi wonde aɗa gooŋɗini Allah ko gooto, aɗa gooŋɗini nelaaɓe, aɗa gooŋɗini maleykaaji, aɗa gooŋɗini ummital, aɗa gooŋɗini hoddiro ko woni heen e ko metti heen. Sabi wonde aɗa juula haa moƴƴa, aɗa hoora haa moƴƴa, aɗa itta asakal haa moƴƴa, a hajji haa moƴƴi, aɗa reeni denndaangal haqqeeji, sabi ma wonde ma moƴƴo. Allah wi, kono ngonɗa moƴƴo ɗo, ɗoon de woni ɗo ƴeewan ma. O ƴeewru ma ko mbiyata ko. O ƴeewru ma musibbaaji ɗiɗo e ko nanndi heen, haa naafiqeeɓe ɓe ngannde e nder heen, juulɓe ngannde. Yo moni kala addu. Allah addirta musiba, o wi ko haa naafiqeeɓe ɓe ngannde, haa juulɓe ngannde, caggal heeferɓe ngannda. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة، وأعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على رسول.